ñaago Allah tan yo Allah waɗen no ana sahabaɓe annabi mbawloni andi sahabaɓe annabi goram ne jogino gueɗal manggal surtout so lewru korka battimo joni a yiyat ɓe belto aɓe cumba aɓe cajo sa wiyan ko woni wima ko koɗo mawɗo woni Allah cikka koɗo mawɗo gonɗo ardo honoma neɗɗo honoma mais to ummoto no wiyete wima ala ko lewru korka woni arde sahru ramadan machallah ko ɗum beltoɗaɗi ɗum woni min beltoroni kadi jomum ni welti kono hay so yaha heddima balɗe seeɗa jiya jomum ñirɓino jiiɗa fof ne tummini jiiɗa fof ne mettini jiiɗa fof ala hay goraji sawa kam ko mettiɗa ko gonɗa ko musanma wima ko koɗam beele welto woni e yaade hande ɓen jiiɗa almude lalla yimɓe mbi waɗata yimɓeɓe aduna juutde koyngal ko ha hen noɓe yeeso ɓe ketta caggal ani so wona noon joni waɓene min mayi tan noon boy nawi ɗumen ɓooyi lawol juutiri tan ko wonɓe yeeso ɓe patron-ŋeɓe ɓe arduɓe ɓe dañɓe ɓe so yi ha ɓooyi e ketta caggal ko ni tan ay so yimɓe jani so waɗi hen noɓe yeeso ɓe ketti caggal tuuɗi e ko fewi Buyata ñam ko ande ko miswi jinnomi yo miswi sebo miswi kay sa wala mo joña gertode hande miswi jango gertode baw jango firiri parce que firiro woni jejjiti dum no wada asen wolum kay nana wi ya tottum dépense comme ta wi makku ya tottum dépense comme ta hol yuma Holima ala wanda holima gordu wani wana ko wi la ilaha illa holima veli